أئمتنا وولاة أمورنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم درابي جلبي الله تنيدو ونيلي النبي من محمد صلى الله عليه وسلم wakkati o nelamoɗo yimɓe ɗon no nder ñibre lattiɗum ñibre jahiliya ko waɗi ɗum nder ñibre bo ɓe lattake no ɓe ndewayno Allah kuje ɗuɗɗe ɓe lattino ɓe ɗon no ndewa wakkati annabijo tawa ɓe woɓɓe feere nder maɓɓe ɗon ndewa lattiɗum hayre woɓɓe feere ɗon ndewa labbi e nder al'adaji maɓɓe kalluɗi ɗi annabijo tawi ɓe wakkati nelaman ɗo ɓe lattake no ɓe ɗon ira ɓiɗɗo debbo to ɓe dañi ɗum ɓe ɗon mbiya hersum risku warata e noon to lattake to maayiɗo maayi bo lattake ɓiɓɓe rewɓe kam fu ɓe ɗon no karminano ɗum dongu e lattake ɓe ɗon gaɗa mboɗa ɓe gaɗa mboɗa be dabbawa ɓe mbiya ton kazawa marmi ha saare kam risku tayrata walla mboɗa be saare to saare am ɗo titini kam mi laafata walla bo ɓe gaɗa mboɗa be lattiɗum debbo to debbo am o kazajo ɗon ha saare kam ni waɗa ni to wala ɗon bo ni waɗata ɗum ɗo annabijo sallllahu alih wa sallama tawri ɓe e hoorejum ko annabijo tawri ɓe ɓaawo ɓe ɗon no ndewa labbi kam fu en andi gongdingo ɓe lattiɗum gume en ɓe buude en lattake no ɗon no sankiti yeeso annabijo wara lattake no kala leñol fuu ɗon mari gumejo muɗum ɗon mari buudejo mum ɗo jooɗi ɗo joƴƴini kala leñol fuu leƴƴi ɗi annabijo sallllahu alih wa sallam tawi to ɓe giɗi ha ɓe te'a ɓe loro ha gumejo man ɓe ƴama ɗum debbo kasajo giɗmi laranamle debbo man ɗo yadan ɓe amna yadata annabijo tawri ɓe banni e noon to lattake goɗɗo yiɗi jahangal laranam jahangal am ɗo ngal waddan botena walla ngal waddata walla to ɓe giɗi an kam kala hunde lattide nafoore to ɓe giɗi ha ɓe gaɗa fuu ɓe conotira ɓe gumejo her leñol maɓɓe ɗo to wi ɓe gaɗa fuu ɓe gaɗa e to wita ɓe gaɗa bo ɓe gaɗata yonde annabijo sallllahu alih wa sallam o nelama o tawi ɗum ɗon huwa banni o wari o tawi ɗum di mana o holli diina ɗon hallini hunde nde kam nde wala her diina yerdaki nde e noon bo annabijo hallini ɗum annabijo hewtini kuugal yaago ha gume en man humpitago ko waɗata man ɗo annabijo hewtini ɗum ɓe sirku wi to goɗɗo lismake ɗum ukkoto a hawtango Allah ceniɗo e to maayi ɓe sirku bo duumoto nder yite annabijo jangi dow maɓɓe ayaje ko kollata nder ayaji annabijo jangi dow maɓɓe innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu nnar waɗa annabijo accayeɓe ni noon annabijo ƴummi titiniɓe ha tagowoɓe kanko wiyete Allah cenɗo hawti ɓerɗe maɓɓe ɗo ɓe Allah ɓe acca ɓerɗe maɓɓe feɗago ɓe tagale walla feɗago ɓe gume en peɗe ha Allah ceniɗo kanko on wiyete tagɗo kanko on wiyete marɗo on annabijo holli ɓe kala ɗume fuu ha Allah ƴummoto e ha Allah bo hunde man nde loroyto jangi dow maɓɓe ayaje ko larani haala tawhidi nder ayaje man Allah annabijo jangi dow maɓɓe ala lahul khalqu wal amru Allah cenɗo mari ko tagi fuu e kala fii bo fuu loroto her Allah cenɗo waɗo Allah cenɗo annabijo jangi dow maɓɓe e jangugo dow maɓɓe bo larani ummatore man fuu annabijo jangi dow maɓɓe wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira Allah cenɗo tagi ko ɗume o hoddiri bo hunde man o senditi nde o waɗi hunde man no nde hurata yo hande en giɗi ha andinan ko wiyete gumejo be buudejo ha shari'a meɗon ɗume wi dow maɓɓe e warango ɓe noy kiita man ngam ɗuɗɗum nder julɓe ɗon ukki her majum dara bana ɗum diina ko wiyete gumejo modiɓɓe mbi goɗɗo ajanɗo ko suuɗi kanko man ɗo hunde lattinde wirninde o ajato o yaha huncanande yimɓe e nastan nder man al arraf goɗɗo kumpitanɗo hunde halkunde hunde ma halki ya ha wayne na heɓtante wiyete hoyɓe nde ta yaha maako an jaaɗo a yehi ha gumejo jahanaɗo bo kanko man bo ɗum gumejo walla bo piyanɗo ha lesdi fu wiyete gumejo o diida ha lesdi walla bo hocan newre ma o laara o ya anɗo kaza risque ɗon herma walla kaza ta yaha ma ko wima banni fam kanko man ɗo o gumejo walla o fiyan jake o fiyan ka e noon ha lesdi fu o gumejo walla o wadda ndiyam ha vermo diɓɓe mbi o janga o tuuta ɓawa ɗon o wiya yerni waɗan kaza ɗo fu mo diɓɓe mbi kanko man ɗo o wiyata o gumejo hakke gume kuman be buude kuman évolue ɗo ha warti jotta kam ɓe ganani ɗum sirji ha internet ɗon heewi sirji ujineje to weeti fuu ɓe mbiya arif hasdakal yow maɓɓiti lar hande geɗal ma noy kugal ma yarata hoy indema nda lamba kasaji ɗo tappular ta tappi dara hande ɗume keɓata her ñalde hande ɗo yoɗo fu ɗum lattoto nder gume ko ta goɗɗo nden kam de ha internet kam mi jippini mi laari sa am ɗo kam pat fotan ɓe yaago ha latti ɗum gumejo man yo woodi hadiseji be ayaji ɗuɗɗe ngari ha rentingo ɓi adamajo ta o yaha ha buude en ta o yaha ha gume en nder hadiseji man hadis abi hurayra imam muslim fillingol
annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi man ata arrafan fasa'alahu fasaddaqa lam tuqbal lahu salatuhu 40 yawman annabijo ko moye warani gumejo o ƴami mo humpitam kaza mi heɓan ni na o a heɓan dogguya o dilli ɓernde ma ko ɗo de'itiri be o heɓan a heɓata o dilli oɗo de'itiri be majum annabijo lam tuqbal lahu salatu 40 yawman juule ma ɗe juulataɗo kam balɗe 40 annabijo Allah ceniɗo jaɓantama ɗe to a warini gumejo wima banni woodi hadisol ɗiɗaɓol bo hadis ibnu mas'ud kangol bo annabijo sallllahu alih wa sallam wi ko moye warani gumejo gonɗinimo annabijo fakat kafara bima unzila ala muhammad o hufrani ko jippinado annabijo sallllahu alayhi wa sallam jomo diɓɓe mbi ko jippinado annabijo ɓe mbi alkitabu wa sunna bana imamu nawawi rahimahullahu taala o wi imam ben bas nde jangi hadiseji ɗo o yi hadiseji ɗo ɗiɗon kolla en hallugo laabgo hallugo warango latti ɗum gume en fotan gumejo man o anditinan kuje majjuɗe o waɗan burɗi ha daaɗe yimɓe an kam kuje ɗe o waɗata balamji ɗe o waɗata fu wiyete kanko ɗo o buudejo o gumejo o yiɗon harma wargo dow maɓɓe e noon yankirgo dow kuugal on lattiɗo garananɗoɓe bo yankire dow muɗum ta sobajo ma ɗo yaha suuɗo yaha walla andu o ɗo yaha an ka aɗo sowri be maako la mbiyamo kuugal ngal gattaɗo woɗay imam ben bas yankire on jahatɗo ngal jiha maɓɓe man e noon o dagantako julɗo gonɗina ɓe e noon bo ta goɗɗo estitoroɓe gonɗugo ko ɓe mbiyata yake fera yan buudejo wiye ɗum waɗa alamotota o alamoto gaɗen kaza kaza laamoɗa laamago maɗan ɗo hollata gonɗugo latti ɗum gumejo man a loroto her maako ngam nabijoyi pewe ɗon jippo pewe haala goota jippo ega dow asa maɓɓe pibiliyaka kamɓe gumen ɓe gaɗa ɗum pewe temere ɓe gonɗintake her ko ɓe mbiyata ngam ɗuɗɗum nder yimɓe tawiɓe yaago man waɗa wena koɓe mbi bo ɗon waɗa wadgo maɓɓe hollata gonɗugo man e gonɗugo maɓɓe bo hollata hunde man ɗo nde daggiɗe ha sharia ngam ɗuɗɗum kuje lattiɗe gaɗɗe amma sharia dagnataɗe iblis biɗo allah am jippinam ha lesdi mi halka yimɓe dagoto mbiya tokkoto iblis nga allah cenɗo jabanake mo du'a mako na yo kanjum waɗi gonɗugo maɓɓe imam ben bas wi ɓi adamajo julɗo e sitortako be majum o wi hadiseji man kat bo ɗiɗon kolla en hufranago on lattiɗo gumejo man be jahananɗo gumejo man fu to lattake gonɗinimo ko waɗi gumejo man wurtoto dina ɗo o wi ngam oɗon aaja andal ko suuɗi e ko suuɗi bo wala anduɗo ɗum sey allah ceniɗo ngamajo allah ceniɗo qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi l ghayba illa llah yo kanko bo ɓurgal fu ta wari her maako ɗo ko suuɗi o humpititte kanjum waɗi ben basoyi ha ɗo kanko man ko waɗi o wurtoto dina silama o lattoto kefere ɗo ngam o wari ha o fota be allah ha andal ngal allah herori be muɗum kanjum andugo suuɗi ɗum ɗo warti kanko man o wala ɗo nder dina ɗiɗaɓol bo to andugo suuɗi ɗum no andete ka annabijo andanno amma annabijo ma anda ko suuɗi kanjum allah cenɗo annabijo ɗo yewtana hoorem ha qur'an wi law kuntu a'lamu l-ghayba lastaktartu min al-khayr min ɗo to mi andino ko suuɗi mi heɓatno jawdi annabijo ngaw andan ko o filata o ñamari ba konuji ɗi o yaata ɓe mbulesamo hoore ɓe mbarasa ha boen mako o yataɗo to andino ko suuɗi ɗo bo annabijo anditi wi anduɗo ko suuɗi ka allah ceniɗo tan herori be muɗum gamajo allah cenɗo nde ɗon limta kuje ɗe o herori be muɗum o herori be muɗum o wi wama tadri nafsun maha taksibu gada kala ɓi adama fuu anda ko faggititto janggo gaɗa programme noon allah cenɗo bo waɗa programme muɗum dow maɗa janggo a yan kaza weta noon ɓe wayne maynama yoɗo programme allah cenɗo huwi dow maɗa amma haɗatama waɗgo asbabji kam amma bo asbabji man ɗo gakkalnoɗa dow allah amma allah cenɗo huwata programme ji muɗum kanjum haɗo allah cenɗo wi ko moye anda ko faggititto janggo e kadi bo ko waɗi ɓe gurtini ɓe silama latti guma en man ɗo ngam ɓe jottata ko ha kuuɗe ɗe ɓe kuwata man ɗo sey gallawol latti ɗum jagganago ginnaji a tawa no accan kuje lattiɗe farɗiɗinaɗe ha silama imma o juula bilana garɗa walla o waɗa kas an ka kuje lattiɗe gurtinande goɗɗo walla o sakkina ɓuran ha nder carka ha ɓawo suudu oɗo huwa kuuɗeji man ginnaji man ɗon jagganimo ɗo a tawan hunde o waɗan hunde wurtinandome dina o wara oɗo waɗa kuugal lattingal ngal o waɗata yo ngam majum a tawan kayefi bo ɗuɗɗum yake feere goɗɗo wiyete o julɗo oɗon seedo wala deweteɗo sey allah o sumdoto ɓe yimɓe o juldan ɓe yimɓe balma yake feere o ittan zakka o hokka yimɓe yake feere o yahan umra o yahan hijju amma tawa kala tegal maako sey o loro ha gume en tawa o maɓɓita luumo maako sey o loro ha gume en tawa o yaha kuugal maako sey o yaha gume en modi ɓe mbi to goɗɗo ni sifa maako wayi kam o fewi ha julde maako ɓe suumaye maako ɓe kala dewe ɗe o huwata man fuu ɗon huule tata o maaya o vurtiɗo diina ngam majo allah cenɗo wi walaqad alimu liman ishtara ma lahu fi l akhirati min halaq yo woodi alamaji ɗi ɓi adamajo heɓtirta lattiɗum gumejo goɗɗo to lattake o buudejo noy keɓtirta wayne man ɗo buudejo alamaji man ɗon modi ɓe kolli en ha nder defte ɗum ɗo windi nder alamaji
buudejo ngam tawi ɓe jillindira hakkunde modibbo ɓe buudejo ngam yake feɗa toon buudejo on ɓe mbiyamo modibbo alhaali bo kanko wonɗo na o modibbo o buudejo modibbo kam jangginanɗo yimɓe diina andinanɗo yimɓe diina deftere Allah conɗo ɓe sunna annabijo amma to goɗɗo lattake gumejo kawi inde ma ko buudejo noon taw wiye modibbo ngam yimɓe ɗon jillindira istila hajji man yo kanjum woodi sifaji ɗi modi ɓe ngadi o kam gumejo to a yehi ha mako a heftan konko man ɗo gumejo nder alamaji gumejo aygo ko suuɗi to a wari o wiyete asawere warande ɗo ni waɗan walla an ɗo ni waɗan ni waɗan ni walla ha lesdi men ɗo ni ɗo hitande warande ɗo ni waɗan walla ndiyam ɗo ɗam waɗan kaza be kaza yo modi ɓe mbita a tawi goɗɗo o ɗo wiya banni kanko man ɗo fam kanko ɗo o gumejo lata huwi banni ɗum waɗan ni walla hundema halki yaha babal kaza a tawande ɗo ka ko modibbo ɓe mbimo wo ɗum buudejo inde ma ko o nayi o modibbo gam modibbo anda ko waɗata janngo bana Allah cendi wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan ɗiɗaɓol nder sifaji buude en walla gume en ɗaɓɓitirgo hunde nde wala jaha ma ko e waddu hunde kazare to a tefi nde ha coma tawa a tawatande goɗɗo feere ɗo yewtamo ɓe mbimo ya waddoya hengre domru rewru bum indu wala guite ɗo to tawata ɗum ja ɗaɓɓitoya ha toy yo ragga rewanta a tefi hay ɓo e waddu ɗon mi heɓante ngaw jaɓe jawkal e ha am kam ɗon yo ɗo bo nder alamaji buude en man nder alamaji maɓɓe kat bo windugo nusus windugo bindi a heftata manamaji ko a jangi andal no marduɗa fuu to o windi kuje feere hokki goɗɗo ɗum jangatako tawa karoji ni nemoroji ayaje kuje jilɗi noon yo ɗo bo ɗum alama nder alamaji buude kuman to goɗɗo waɗi bani o wiya ɗum qur'an walla ɗum ayaji hokkima ma to a maɓɓiti tawa ɗum wala alaga be qur'an feere inde ginnaji taftahuj fahfahuj balbahut asiya kathira kuje ɗuɗɗe ɓe lowa ha nder kuje on ɓe mbiya ɓe dokkima ɗo bo goɗɗo nder alamaji buudejo man e nder alamaji mako windugo layaji winda layaji sendan layaru ndundi risku ndundu kongal rengo hoore ndu wiɓe garata herma kaza to yaha ma ko hokkima ni haɓɓere man ɗo bo fam kanko man ɗo o buudejo e woodi sababuji watta yimɓe jaha buude en ko waɗi yimɓe piyoto ha maɓɓe ɗo sababuji ɗiye waɗi yimɓe fuu ɓurnal yimɓe fuu sakkoma puɗɗuɗo heɓgo jawkal kesum walla gonɗo nder laamu walla giɗɗo laamu fuu tawa yan ha buude en man sababuji ɗiye waɗi ɗum modi ɓe limtanen sababuji ɗuɗɗi nder sababuji man aranol kam jahilare ɗo waɗa yimɓe jaha buude en jahilare soyde andugo dina be soyde andugo hadiseji garɗi ndentiniɓe ɓe ayaje ɗo yake feere ɗo waɗa goɗɗo mo janggay sam ko ƴummi o anda dina sam no andiri dina man andir dina man gal ko larani haala yaago buude en man o laara dina ɗo ɗo waɗa sababuwol aranol modi ɓe limti banni ɗiɗaɓol man na sababuji yaago sababuji ko sankiti buudeku kanji ɗin arten ɗiyago bo tammi wargo sagagiji ko waɗi buudeku sankiti ha ummatore buude en cankiti ha ummatore sababuwol aranol jahilare goɗɗo janggay ɓawɗo yaw nastan buudeku ɗo ɗo waɗa ɗiɗaɓol albatala soyde kugal ɗo lowan goɗɗo buudeku masalan a jangi ladari asmawi isiya seeɗa a woodi guite andi farillaji nagaram andi sunnaji a jangi suraji seɗɗa a haɓi be duniya a huwi kugal ngal sali ragare virage man tawa o nasta buudeku yo ko waɗi nastintamo bo soyde kugal yahay ɗuɗɗum mallumen ɗo ƴumoyi gamen ha ɗo dillagal fombinano paɓɓoyano tawa o warti buudejo ha ɗo o pilo won o anduɗa o yehi toon kugal mako wonnake suyi o malluno seɗɗa go suyo nde batala o warti goɗɗo o wala dala oɗo jooɗi o yiɗi ɗayendam o heɓa ceede bo mere ɗo ɗo waɗa sababu goɗɗo nasta buudeku nder kat bo sababuji ko nastinta yimɓe buudeku ronrontidirgo ɗum goɗɗo tawi baba mako buudejo mama mako kaka mako tawa kanko bo wara o rona kugal ko janggay o ekkito kuje man ɗo bo ɗo waɗa sababuji ko nastinta yimɓe buudeku sababuji nder ko nastinta yimɓe buudeku yiɗgo alaqa ɓe yimɓe lattiɓe yottiɓe masala o jangi seɗɗa mbiɗen nanego amma ha o nasta yimɓe man ɗo o wawata no nastirta ɓe na jawdi o mari na ɗume ha o nasta yimɓe man o nastata wiyata o nastira ɓe dow inde mallumku o yaha ha lamɗo walla o yaha jawmu ceede walla o yaha ardiɗo minna mi waɗan kaza minna yo ɗo bo foti ɓi adamajo nastira buudeku ngal kugal ngal ɗo yoodi sababuji ko cankiti waɗi yimɓe garanta buude en sababuwol aranol e limtuɓe ngol laane jahilare goɗɗo to anda dina o waranan buude en ɗiɗaɓol man bo ko waɗi goɗɗo waranta buude en yawiya ha ɓe kumtana ɗum haaje yiɗgo duniya bo yimɓe piyoto dow buude en nga hande duniya man wumni yimɓe komo yiɗi jawdi yiɗi ɗume e heɓra ɗum bo ɓe kala laawol fuu to e kollimo laawol nda ɓeeɗo maɓɓitante duniya mani kanko ka o dilli her maɓɓe ɗo bo sakko ma gal jiha laamu walla jawdi yimɓe fuu hande giɗi jawdi welti kala ko moye fuu yiɗi jawdi
e non jotta kam jawdi o waɗa laabi fuu no heɓra jawdi man laawol man ngol jagingol ngol dagaake fuu laawol ngol o tokkorto aranni o yaaka lattiɗum ngal jiha buudi en man o e kamɓe ɗo ɓe dokkat mo jawdi e non kadi bo ko waɗi yimɓe ukkoto ha buude en ɗo hulgo talakaare wake feɗa jogoɗo jawkal seeɗa a yiɗa kal timma noyi ɗume dillirta ngal yeeso dillirta jawkal man yeeso na Allah ceniɗo kam na cottuɗo her maɗa jotta kam dillu hamal wayne kanko on waɗani wayne heɓi kazaɗo timma ha jotta ɗo an bo yaha ɓoy be makko e ɗo bo waɗan sababu goɗɗo yaha buude en e kadi bo ko yarata yimɓe buude en woodi talbis feere waɗata ha umma ha hakkiloji ummatore talbis man ɗum ɗume inde latti ɗum sankitago inde torano wayne toroto Allah ta tawi wayne toroto Allah bi mana o yan buude wayne o wawan ɗum na o toroto bi mana o yan buude yo tokkorago yaago buude do inde torago Allah wayne ta joɗa mere sakko wata fuɗɗi heɓgo ɗum dadirawo ma ɗum no ya buude walla ɗum mama ma walla ɗum babirawo ma ɗum no mari no alaga be maɓɓe ɓe wayne ta joɗa mere bi mana Allah dokkuɗo ma ɗo kam anda yarugo jawdi man yeso ta joɗa mere yaha wayne yoɗo do inde torano ya toroya Allah ceɗo wi mana yaha buude en ɗo bo nder sababuji ko yarata yimɓe buude en nder ko yarata buude en soburugo ɓe lattiɓe yahoɓe her maɓɓe to a yatano an aɗon no juula suumo ma tawhidi ma lamdi ɓe ɗon jaha mi yehi ha wayne na waɗaniyam ni mi yehi heɓini mi yehi ha wayne to ɓeɗon gewta ɗum ɓeɗon gaɗa publicité an bo mbiya a yurnoto yoɗo bo ɗo waɗa sababuji ko yarata yimɓe ha latti ɗum buude en e kadi bo nder sababuji modi ɓe limtani en waamu bo yaran goɗɗo ha buude en aɗa huwa kuugal ma masalan yake feere tampere nassete acca kuugal man seeɗa imma ayatangal walla cabbitoɗa ha kuugal man si waamu naste waamu gaye hana ɓe keɓiyam min o kam ɓe sirake yam yo to waamu man nastima ɗo bo waɗete sababu ha ja ha buude en ɗuɗɗum nder yimɓe a tawɗo ɗo huwa kuugal imma sababu waɗa kuugal man wonno walla kuugal man woodi ko fe'ote her maagal walla ɓanndu maako tampanagal si wahamu wara nasta ha hakkilo maako na ɓe keɓriyam wayne en gaɗi kaza yo noyi ɗume solution ha wayne en man ɗo ɓe gerɓa mo mbiya seeto aye ha wayne ittantama ko waɗi ɗo yoɗo bo nder sababuji ko yarata yimɓe buude en yo to buude en ɓe gume en cankitake ha ummatore bo ɗum ɗon dañankuje lattiɗe kalluɗe ha nder ummatore nder ko ɗum dañata to ɓe cankitake ha wuro warti kamɓe ɓen mari sembe walla ko moye yahan ha maɓɓe ɗum sankitan sirku wara ukko ha nder ummatore noyi sirku ukkorto warta yimɓe gejjita Allah kam sam ɗume woodi ko gatoɗa jiba ma woodi leggel feere o hokkima walla woodi gadal feere ta ɗo waɗi ngal ma a heɓan to a waɗay ngal a heɓata woodi surnere feere nde gurtotoɗa fuu Allah kam warta wala ummatore warta sirkuji ngara cankito kuuje ɗe o hokkete ɗo kanje ɗen wiyete Allah ma kanje ndewata yo ɗo wiyete nder batte lattiɗe kalluɗe ha warango buude en sirkuji ngara cankito ha ummatore warta dina labka kam sotta ha ummatore wattata a finditina yimɓe dow majum ma warta ba wardi muskila walla a waddi masibo ha nder ummatore ngara sankitago latti ɗum sirkuji man yimɓe ngara tugo dow leɗɗe dow curne dow ɗume ɓila hunde ha suudu wiya gujjota wara waɗa kaza wiya tani waɗani wurto kosɗe cooke wurto ɗo fuu ɗum kuje lattiɗe buude en man mbiyata ɓe warta sirkuji cankito ha ummatore accuto sirkuji cankitake bo kat bo nder batte ɗum waddata bid'aji bo ngara cankito ngam nanewa sirku to wari bid'a ɗo tokki ɓaawo ɓe dokka yimɓe naafe ɗe ngala ha diina waylita hirnage naafa kaza fuunage janngowa darnde arande ɓuluwa capantati ni ɗo kullu buude en gaddata ɗum bid'aji bo ngara campito ha ummatore walla bo inde ginnaji ɓe dokke tasbiraɗe jemma nda an kam joga inde nde ɗo imma bahbahud walla safsahud walla kaza tasba ujine ni wala ko a heɓata yoɗo bo bid'aji bo ngara cankito ha ummatore e ɗon kal bo nder ko sampititta ha ummatore nder ko sampitittoto buude en mari sembe soyde de'ititgo ko moye de'ititta ko moye ɗo wala de'irrundu nafsu nane ma ko de'itinta ɓi adama dina de'itinta mo be wakkalnago dow Allah ceniɗo kanjum Allah ceniɗo ala bi zicrillahi tatma'innul qulub kala ko keɓɗa fu to na Allah ardinɗa ka a heɓata de'irru ngam ko waɗi bo goɗɗo man de'itittaɗo to ɗo huuda ɓe buudejo o nani o wangi wari gal garwa walla wari gal toy o yaha muɗum kan ko waɗi o de'itiray be aranoɗo to wari ɗiɗaɓo bo wangi o yaha muɗum o nana mallum jo waynena wangi gal baba a nanɗona yo ɗo o wara de'irru ha ngeedam maako tum oɗo sanjina yo to o rewanno Allah cenɗo feere mum bo o de'itinanno gal jiha ɓernde maako ɗo ko Allah cenɗo yangitirta ɓen yahoɓe ha latti ɗum buude en walla ummatore wonande ɓe buude en e noon kadi bo to buude en cankitago ummatore aawa ngayngu hakkude yimɓe be senditago sobajo ma noon ɓe mbiya hakkilan mo debbo ma noon sermo ɓiya noon ɓe mbiya hakkilan mo ɓe ngara ɓe créa hunde ɗo luuran hakkunde ma be debbo ma walla be ɓinguel ma yo ɗo bo ɗum ɗon ukko
ha ummatore ɗuɗɗum giɗen luural waɗi hakkunde derɗiraɓe ha meɗen ɓe baba ɓe ɓikkonje ɓe sababu latti ɗum buude en man wardina ɓii ko ɗo huwa noon buude jora ittumo waɗ oɗo ɓurante kanko risque mum yaadi be maɗa walla tawa ko hokkata buudejo man ɗo hokkata ɓikkon mako warta wadda luural hakkude mako ɓe buudejo han o sahoto ɗum saare o yaran ɗum makka o yaran ɗum hijju amma ɓikkon mako ɗon jooɗi jara bone yoɗo ɗum wadda luural hakkunde ummatore ɗum ɗo ɗum warata ɗum sankito ha ummatore to buude en cankitake ha ummatore e noon kadi bo nder masiboji to buude en cankitake ha ummatore wirnago ruknuwol jeegowol ha ruknuji silama gaɗandi ruknuji silama jeego billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli yawmil akhir ragarewol wala wirna ummatore an tu'mina bil qadar khayrihi wa sharrihi warta hoddirore Allah ka wala to buude en ɗuuɗi ha wuro ko waɗi to woodi ko waɗi goɗɗo fof wayne o waɗi kaza na wayne en o tooñi o daayo na wayne en warta Allah ka wirno ha ummatore yo ɗo fof ko waɗi ngam sankitago buude en man ɗo ɗum batteji man yo derraɓe ko yarata yimɓe buude en ɗo ɗum ha humta haaje comme yiɗi haaje mum humta ha nder ngendam to jawdi o yiɗi ma o heɓandi to laamu o yiɗi ma o heɓa to de'ititgo ma o heɓa kanjum ɓurnal fuu yarata yimɓe amma woodi sababuji ɗi sharia waɗi ɓi adamajo to tokkake ɗi Allah cenɗo hokkanmo o yata ha buude en man bo nder sababuji man sababuwol aranol nder ko riskinta ɓi adama be soyde o yata ha buude en man gonɗugo ha latti ɗum kuugal o latto o gonɗuɗo ha kuuɗe ɗe o huwata to a lattake a gonɗuɗo kala ko yimɓe mari fuu a maran amma a fasikijo noon ja piyoɗa gallo piyaɗo gallo wala ko keɓata amma ta a gonɗi wala zamba woni hama kala mum fof hokkitan ɗum hunde mum ɗume a ton yimɓe fuu dokkete kuuje to a pilowo e to a ardiɗo mum fu mum dokkete amana yo ɗo modi ɓe mbi sababuwol aranol ha ko yarata ɓi adamajo kuugal mum yeeso bi mana gonɗugo ha kuudal mako ɗo o gonɗuɗo her magal kala ko moye fuu o hokkita ɗum ñamande o hoccima o hokkitan kala ɗume fuu o hokkitan yo ɗo sababuwol aranol nder sababuji ko yarata yimɓe kuugal e noon wala yaago ha buude en Allah cenɗo barkiɗinan ko joguiɗa man ɗiɗaɓol man torago Allah ceniɗo kala ɓi adamajo bo fu ɗuɗɗina torde toro Allah cenɗo hawtade e gonɗuki her torako ma ngam fotti tawa goɗɗo ɗon toro amma oɗon seka kanjum annabijo Allah cenɗo jaɓata du'a on lattiɗo goytuɗo aɗo toroɗo aɗon wiya Allah cenɗo jaaboto hunde maɗo o waɗande yo ɗo man bo ɗum lattoto sababu ha yarugo kuugal ma ngal kuwata kala ko gaɗɗa fo aɗo toro Allah cenɗo barkiɗin ɗum yaaru ɗum yeeso tumta aɗo waɗi sitku aɗon mari gonga ko ha torano maman ɗo Allah cenɗo fondete be latti ɗum kuugal ngal toriɓe juur Allah cenɗo jabani ɓe ga annabo en sahabo en fof Allah cenɗo jabaniɗo ɓe lattiɓe duwaye jaɓe ɓe modiɓɓe fof Allah cenɗo jabaniɗo ɓe e noon kadi bo nder laabi jaranɗi kuugal ɓi adamajo juulɗo o lorata ko ha gume en o yahan ha goɗɗo lattiɗo o laara salih goɗɗo lattiɗo kulo Allah o ya wallitamo ɓe nda kaza o mari haaje waɗanamo du'a Allah foti Allah cenɗo fondumo yo ɗo bo ɗum ɗon ha dina meɗen e noon kadi bo nder ko wallititta ɓi adamajo ha yarugo kuuɗe mum yeeso moƴƴingo her saaro en ɓe latti ɗum sonago sompo ta ɗum mari dadirawo ɓe babirawo a heɓi hunde mawde feetinande risque ma aynuɓe suglanaɓe kanjum Allah cenɗo wi fa imma yablughanna inda ahaduma aw kilahu fa la taqul lahuma uf aynuɓe suglanaɓe kala ko ɓe mari haaje fuu waddanɓe dedei no mbawɗa kala kuugal ma ngal kuwata fuu Allah cenɗo barkiɗinan ngal yaran ɗum yeeso gaɗa ɗum bo ngam Allah gatta ɗum Allah umrima ɗowanoɗaɓe ɗo Allah cenɗo barkiɗinan ɗum accu baba be dada a woodi fami ma noon bappa ma kawuma yapendo ma goggo ma kamɓe ma ɗo aɗo enɗoɓe ɗo Allah cenɗo an bo ha maɓɓitane yoɗo bo Allah ceni ɗo barkiɗinante ko jogiɗa man e noon bo maɓɓitante risque ma man a yata ha gumejo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ko mo yiɗi Allah cenɗo feecinana ɗum risque muɗum Allah ceniɗo sabbitinanamo her ajal mako annabijo wi falyasir rahima o sono sompo mako nder hoorewol sompo bo en andi ɗum baba ɓe dada ɓawɗon bo luttuɓe gara nasta moƴƴina her maɓɓe Allah cenɗo feecinante ko marɗa haaje fuu e noon bo nder ko wallititta ɓi adamajo ha yarugo kuugal mum yeeso modi ɓe limtani en moƴƴingo her tagale bo yaran kuugal ma yeeso endago talaka en ɓe miskini en haala dammuka man kam sakko ma hitande gonen hitande sande nawde ɗo ede ko marɗa no ɗum famɗiri fuu aɗon enɗoɓe seeɗa ɗum ñamduhal ɗum ko joguiɗa ɗum cewɗe joguiɗa ɗum ceede mawɗe ɗum ɗume fuu aɗon enɗo lattiɓe ɓe lattiɓe sadraɓe ɗo an bo Allah cenɗo fistante ko ɓillima en andi woodi goɗɗo lattiɗo ajabajo ma debbojo o wari o enɗi lattiɗum rawandu ɗon laaha yaraydiyam o hokki annabijo Allah cenɗo fa gafara laha fa adkhalaha aljanna Allah cenɗo yafanimo nastinimo aljanna yo sakko kuuje lattiɗe kuuje duniya ɗe
ɗum dabbaji en ɗo toɗa ɗum ɓiɓɓe adama en ɓuri ɓurti kanjum bo moƴƴingo her ɓiɓɓe adama en bo Allah cenɗo fistante latti ɗum ko haɓɓi her maɗa ngam nabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunia nafasa llahu anhu min kurabi yawmi alqiyama to goɗɗo o fisti latti ɗum catɗum goɗɗo latti ɗum cadraɗo ɗum ñamgo ɗum yargo ɗum ɗume fof a wari a wallitimo dow majum an bo Allah cenɗo maɓɓitante lawol ma biduni ha jaa ha latti ɗum buude en walla latti ɗum gume en e ɗon kal bo nder ko wallititta ɓi adamajo ha yara kuugal mum yeeso o yata ha gume en be buude en kuuɗe lattiɗe boɗɗe bo fuu ballititte nafilaje ma nafɗa kanjum bo ɗum wallititte ha yawgo kuugal ma yeeso ɓuri an noon jannguɗa kanjum bo ɗum wallititte julde ron julɗa lamde kanjum bo ɗum wallititte en tawɓe ɗum ha qissatu salasa tato lattiɓe waɗa ɓe nastuɓe ha lowol man maɓɓoriɓe ɗo ɓe fuu ɗum kuuɗe boɗɗe ɓe kuwi ɓawa man lowol man maɓɓiti o wi mi ɗon no ɗo wano babam o wi kaza ɓe tatono kala moye fuu waɗi kuugal mum bongal ɗo ha yeeso man Allah ceniɗo jabani ɓe duwa maɓɓe yo ngam majum derraɓe Allah ceniɗo jumluɗo ɗowanago muman bo ɗum fistan kuugal Allah ceniɗo waman yettaqillaha yaj'al lahu makhraja ko moye huuli Allah ceniɗo ɗon huwa ko Allah ceniɗo umrimo o ɗon dayeti Allah ceniɗo waɗananmo wurtorde no o ɓillori fuu Allah ceniɗo ɓillitanmo yo derraɓe julɗo kam biɗo kalimatu tawhid la ilaha illallah kam bana o renrata jawdi maako andi to goɗɗo woodi jawdi yiɗa ndi meme ko ɓii ko halkima taw o sottina ɗum ha babal man ko waɗi ngam jawdi ɗo ɓurananmo ko ɗume oɗo yiɗi ɗum yo bana no aynirta jawdi ma bana no aynirta ɓiɓɓe ma be rewɓe ma a yiɗa hunde mema ɓe bana no aynirta kuugal ngal kuwata a yiɗa goɗɗo wara wonnane ngal non diina ma bo sey kattitoɗa ɗum ayna ɗum tata cakkina diina ma sakkoma hunde lattinde marde alaqa be aqida ko kaɓɓanɗa Allah ceniɗo ngam tawi kalimatu tawhid la ilaha illallah ɗo a haɓɓi ha ɓernde ma tawhidul rububiyya tawhidul uluhiyya tawhidul asma wa sifat kuje on fof haɓɓi ha nder ɓernde ma a rewan Allah ceniɗo tan e kuuɗe ɗe huwata bo ɗe kuwan dow ma to o hoddiri a fiyata ko a latti ɗum dammuɗe latti ɗum ɓe anda ko ɗum e latti ɗum ɓe anda ko watta janngo Allah ceni on andi ko watta janngo kanko on torotoɗa yo ngam majum derɗam julɗo habdure en tawhidi ma kam tata accundi dirto bana yago ha gume en waɗgo siriji waɗgo kasa kuje man ko aɗo wara juula be yimɓe aɗo sumoɗo be yimɓe ta aɗo waɗa ɗum aɗo yaasi dina kulete maya a mushrikijo ngam ɗuɗɗum en ɗon giya yahoɓe a buude wala tuɓɗo moy fo a mayra be majum balma yake feere estora ɓikkon mum ma peɗamo ɓe buudejo man ko o maayi bo ɓe ɗon mari alaga en ɗon giya ɗum ha meɗen ɗo ɗum ɗo tokko ɗum ta'ata yo ngam majum yimɓe ndento ɗum ngam ko waɗi ngam hunde on ɗon mari alaga be aqida to lattake gedde coke non ɗo foti yake feere a tuban walla noy amma sirkuji ɓurnal fu ɗum accatake yo ngam majum ɓi adamajo julɗo kam jogo kalimatu tawhidi ɗo aynangol tata waɗa ko fistatangol kanjum Allah cendo wi annabijo fastamsik billadi uhiya ilayka tamdu hunde nde jogiɗa ɗo kanjum wiyete tawhid tata accu tawhidi ma fisto waɗo nabijo Allah cendo wi waman yakfur bittahud wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati lwuska ɗum ɓoggol lattingol jatugol tata accungel ngol tetore ngam haalaji baɗɗi wala ko keɓata aɗon ya sakkina dina ma warta maya a wala dina Allah cendo rene ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum a jogorami jogo